koy ñawore keddotoɗen tawigol ni kalaten koye alhaaliya Farba Ngom mo ganduɗa ni ene jogori huccitirde e ñawo ñande 15 lewru décembre e du caggal kay tigui ko ɓuuri lebbi jeenayyi ko dumba walla mbiyen ko woni e niɓɓuru e ɗum ɗon kay partisan ji makko yimɓe makko ine jakori kay so huccitire ñawore mo ñawowo mo yaltu saabu kay ni ɓe kolti on ɗon dossier Farba Ngom ko waɗi vide ko wona ɗum ko hennene Abdoul Aziz Niang tawini ko adjoint maire des Agnam ko kañum kay tigui ene arta e erade ɓesguli mabɓe walla mbiyen partisan ji mabɓe ande kay kañumen foof kawroyta toon to pôle judiciaire financier gam kay jaggonorde Farba Ngom kanko Abdoul Aziz Niang keɗoɗen e ballal Alsane Kalidou Ba député Alaji Farba Ngom woni noddago makko ngo nodda to pôle judiciaire financier donc juge ne heɗamo au fond du dossier kadi sen hawre hoddure Allah en padani hen goɗɗum so wona so heɗama o gayni tan inchallahu rabbi o faata galle makko par ce que enen fo eɗen gandi ko nanguira toon ko ala hen ko woodi ala hen kadi koɓe dañata gonga e dow makko nde tawno so tawi ɗum no wonno kamɓe kadi ɓe gandi eɓe jogani ɗum dalilu eɓe jogani ɗum gonga guila ɓe nanguimo fodde hande lebbi sappo tawanno ɓe meeɗi noddamo ɓe namdimo kono noon ha joni eɗen ƴetti foof eɗen payi ɗum e juuɗe Allah e nelaɗo mum e Cheikh Tidiane e juuɗe bandiraɓe men e halifaɓe men e alɗuɓe men e anduɓe men goten kala no wawi ene wawiri ɓe mbaɗa hen duwawuji no fewi no fewi no fewi no fewi leñol ngol fof ne ñaaga hen duwaw kono kadi eɗen mbaɗa erago noon heerigo faade ɓiɓɓe leñol ngol faade gendiyankoɓe leñol ngol faade serenɓe leñol ngol faade bandiraɓe pop yiɗɓe e sehilaɓe hay goto ɗaccaka enen foof kawroyen altine so Allahu lamɗo jaaɓi à partir de 8 heures to pôle judiciaire financé pour daranade bande men daranade ɓiyen daranade hoore men nde tawno daranade Alaji Farba Ngom ko daranade hoorum e nder ngol ɗo leñol. Abdoul Aziz Diop adjoint du maire des